page 574 575 ka tafsir al-Qur'an de sura 73 suratul muzammil makkiyatun bismillahir rahmanir rahim ala dali ya ayyuhal muzammil kayusuddidu sumi qumil layla imma jemma fawju la ila qalilan sona seda nisfa fekkere jemma awi ngusma duita minhu e fekkere den qalilan seda aw zidma beda alayhi e hore fekkere den warattiril qur'ana jokkindira jangugol al-Qur'ana den tartilan hatirde jokkindirgol inna menen sanulgi men bukoto alayka do maada gawlan kongol sagilan teddungol innana shi'atal layli anduno deejere jemma on ka jemma on deeji don hiya ko don ashaddu ɓuri tiiɗude wato an hawrondiral foti ko jango foti ko juulo foti ko ɗo torare Allah waƙuwamu ka jemma on ɓuri towude ɗon ha wawi wasi fecca e hakkunde waƙuwamu ko ɗon kadi ɓurata ñiɓinde qiilan kongol ko ɗon kongol mi mana wonande hunjotoɗo ma rewtotoɗo inna laka anduno wodama finna haari e nder ñallal ngal sabuhan fubbande awa legoy jindandeji tawilan juutuɗi mana legoya ko Allah fandi ɗu jemma awa wonu rewowo Allah moƴƴa wadkur jantoɗa isma rabbika nde jomma nden wata battal taƴoɗa kala ko woni kon ilayhi jokkoɗamo kanko Allah tabtilan hattirde taƴagol ɗum ko firogo wata battal jokkoɗa ilayhi faade ka mako kanko Allah tabtilan hattirde jokkagol rabbul mashriqi kankon jeeɗo funnange wal maghribi mutirde nden la ilaha ala reweteɗo illa wa sona kanko Allah fattakhidhu jogitomo ya akhi wakilan holorteɗo wasbir munyo ala ma yaquluna e dow ko ɓe wolde kon wahjurhum taƴoɗaɓe hajiran taƴande jamila labande wadarni accalan wal mukaddibina accidalan wal mukaddibina e ɓen fennuɓe uli naama jomiraɓe nema wama hilhum nettinanaɓe galilan gongel ni inna ladayna anduno kamen ga an kalani yagginirɗum wa jahiman e yite jahim wa ta'aman e ñameteɗa gussatin jomiraɗo ƴiƴƴiɗi mana ƴiƴen e bordi ko siwoto kon yimɓe yite ɓen ko ɗoyte ƴiƴƴiɗi wa adaban e lette aliman musuɗe yawma tarjuful ardu ñande leydi ndin dillinoyte wal jibal e pelle ɗen wa kanatil jibal pelle ɗen laato kathiban jaaredi mahilan ilayni inna men arsalna men li ilaykum faade mon do rasulan nelaado shahidan mun seditoyo alaykum e dow modon kama arsalna wano men li ila fir'auna faade fir'aun rasulan nelaado fa asa fir'aunu rasula fir'auna yedin nelaado fa khadnahu man nangi mo akhdan nangande wabilan tedunde fa kayfa tattaquna ko hono non hulirton Allah onon do in kafartum son yeddi mo fiu in kafartum son yeddi yawman nyalande yajalul wildana wattayde paykoy koy boboy ko jibina koy ko bobo koy wattaybe shiban jogibe puri sabu andeji ko woni konde nyande asama hore mon fatirun ko feccoy todo bihi sabu dum sabu darngal gallegol asama seko to sabu darngal ngal kana latike wadu fotore makko nden gam kolla ma fulan ko golletende inna hadi ande no de alquranare tadhkiratun ko de waju faman sha kala yeddo ittakhadha yujugito ila rabbi faade ka jom makko sabila lawol waylite inna rabbaka andul jomma ya'lamu wa andi annaka wandi anta qumu hida daro adna ko buri fandude min sulus sayil layli imorde tatabe yemma on didi wa nisfa e feccere yemma mo andi wa sulusa wa tatabal yemma ngal kenen goy mo andi wa ta'ifatun e fedde go min alladina imorde be makka wondo be ma wallahu alla yuqaddiru layla hande himo ebbirande en ko do woni yuqaddiru layla himo ebba jemma wa nara nyallangal alima haray mo andi allan allan to so wonde be wata moftude dum alima himo andi allan to so wonde wata moftude dum be mana andugol jemma juste ko jelu ko don feccere den ko don peccedi dije den jonno fataba alaykum o jabani on to bubuye joni fagoro imme jango imme julo mata sara kala ko ni wi min alquran imorde alquran arende alima himo andi an sa yakunu wonde aray kalati min ko modo marta nawnube wa akharuna yobbe go yadribuna haraybe jindude fil ardi kaleydi be voyasude yabtakuna be dabbure mi fadlillahi murde bural allangal wa akharuna mandi wobbe go kadi yukatiluna haraybe habude jihad fi sabilillah fi bantu lawdina Allah kan suni nafugol wada ma farilla haray buitam paybe do gure yo non fagura o jange ko dum imme jemma julo ma jango mata sara kala ko newi minhu immorde alquran arende wa aqimu salata nyibo e julde ne wa tu zakata ton zakka jawle den
wa qudidullah nyawlon Allah kardan nyamande sana labande wa ma to gaddimu kala ko ardinan ul yanfusikum wonki yimonde min khayri modde ko moƴƴi tajidu hon tawayno indallahi ka Allah huwa khayran harakati ko ɗum ɓuri moƴƴude wa azama ko ɗum kadi ɓuri mawnude ajiran joddi wastaghfirullah in sino ɗon ka Allah inna Allah nalla ghafurun ko yafotoɗo rahiman yurmetelo. Suratul Muddathir makkiyatun bismillahir rahmanir rahim. Kongol suratul ɗo woni ɗimmol ngol e jippagol ngol ɗe aje joyi arane ɗo woni ɗimmon ɗum ka jippagol Qur'ana. Ya ayyuhal muddathir kayo suddi ko ayo haɓɓuɗo noppi muɗum immo fa andir wajoɗa wa rabbaka jomma fa kabbir mawnimmo wa thiyabaka conkima ɗin fa tahhir laɓɓindi wa rujusa sanamuji ɗin fa jur renoɗi taƴoɗi woɗɗitoɗi wala tamnun wata aɗa moƴƴere de tastakfiru ɗuɗɗinora walli rabbika jomma fasbir muño fa idha nuqira si wuttoyama finna ɓuri kala duru maccake ko gongre nden fa dalika ko ɗum ɗo yawma idin nde ñande yawmun ataway ko ñalande asirun sattunde alal kafirina hewade feraɓe khairu yasirin ataway na newinde Allah dala darni accida wa man khalaqtu ummi tagi wahidan ko goto ko wallido bunil mughira kadi wa ja'altu lahu mi wadani ma malan jawle mamdudan dudude wa banina be borbe shuhudan seedondirbe tawtindirbe legoy wama hattu lahu min newinani mutamida tede newingol sumata ma refti o tanjini an azida ndemi beydata kala o fenay o feni don wawa wonde innahu no kanko kana o laati kali aya